ini ngari hunda gayndeje waɗɗo min koloji ko nange nange ja albarka noon pulagu aten kabu salminde koɗo ko jiiɗa ko tiiɗani kiɗi ko calmina ko ɗum dusa ɗum mbaɗano Dia Hamadou Yero en ni mbaɗano jontaɗo joom saha karaɗe gonɗo enede ndi Abou Samba walla mbaɗano to Oumar Samba en ni walla mbaɗano Dimo Baɓo jiɗɗi o jontaɗo joom saha karaɗe ɗi gonɗo enni on ngala hen gay wona Samba Kuɗaɗo Allah ko moƴƴo noon en tawi aten ala Dia meram maɗa welli Samba ho jaddi nayyi mi haala noon kadi pulaɗo mo tawmi ɗo e aten o eyi Samba haali ɗum Alassane Bassirou Dimo Bawɗo Gilli o Dia Oumar Amadou noddirteɗo Oumar Dengue aɗa selli oɗum jam oɗum Dia Mama Ndeye jontaɗo joom saha karaji ɗi goɗɗo e neydi Dia ko ɗum Dia Ibra Abou Dimo Bawɗo Gilli o Dia Amadou Moussa haɗata hulata tan ata firtata e Dimo Bawɗo Gilli o waɗɗo min koloji ko nangue nangue Dia Amadou alberto en jeeya Allah walda Oumar Samba e Samba Dida Oumar Samba kaali Dimo Bawɗo Gilli ba Amadou Moussa Samba ko ɗum woni meccal mum ade ñanggiri faɗori jamɓe jangga waalo ba Amadou Yero e miñum ba Abou Yero e musidɗo meɗen labbo o Amadou Samba Dioum ko labbo maɓɓe kadi ko koddiɗo maɓɓe ɓe jawodirani fayi o gallunke maɓɓe sehil maɓɓe no wiye Alassane Moussa ndi ceerno Samba ko miñiraɗo dendaɗo ngu kam aduna tan heddi bayaya mum tan oɗeri ɓende sima feelaji en ɗoɓe awdi sabore gasamare jetti alu en callen Dia Oumar Amadou en 2007 jontono foti ni ba sile mum to jontaɗo joom saha kari kay kan are resa ko ga kan gande sanno inchallah Abou Samba haɗata hulata Abou Hamid ba Abou Hamid ba Mamoudou Amadou to Mamoudou Daoud Sénégal min suusa darade ni sara nagge ni min suusa e Dia Moussa gaji ko Iba Samba to Dakar ba Abdoulaye Amadou
Ba Mamoudou Aminata. Alon am nene. Ono debbo Bamba non biyam. Am nene ya sabon set. O ko takko seydi takko Demba Dia. Anto nay ma woni boy seydam. Ba Amadou. Ari tan noddam. O ɗo ko Ba Amadou Abou. Neldo dum wajibe cekal leydi. Ba Mamba Sile. Ba Abou Amadou. Liggéey way seydam. Mojuɓe oɗon fof kon mojuɓe. Jakaja. Kon jeya. Jakaja ɓe. Salmitima li Abou Samba. Yo Allah weltina. Kono konko joni on natti bonnal ta. Amin. Amin. Ba no bani kulde moɗon ne. Abdoulaye Fako Mbadio amin ɓe hakkude ɓe wonɓe sen dokkami tan ɗum seeɗa mbajoɗa kulle pullo e bambaɗo e labbo koko ɓooyi ila ɗi Abou Samba namɗo miɗoɗami ɗo koɗñawi no feewi nde wonnoon so namnama ko andi tan welto so a namnama mi ko komi wajade hakkude fulɓe e lawɓe e wambaɓe welto sabu kalɗa ɗo ko neɗɗo goto ko jiiduɓe inna e baba ngoni Eɗi ko nayi am. sabu wiya ko labbo woni dikko kullo woni Samba E nayi war Samba en. ɓe dañno tan ko nagge wote nagge gewiyete ko jallimere ngel fuɗɗina e gaynaka fof Ɗo fof ko nayi ɓe andi jigui nde wiyetege gawri buulel ko ɗon nayi fulɓe fof cari momo nder gonɗo. ndege jibini wiyetege gawri buulel Ngo fof ɓe ko mbawi nayi ten momo jeeyi toon nder. goɗɗen kono wooda ko jogguɗen hen seeɗa ndi labbo woni ma addi yaade gaynaka ronki Eyi ngo fof ko kaw. ɓe mbiya tokosoya aynoya Demba Bamba ɗo yeehi yaade aynoye nagge ngeere tampi arti gaynaka na moƴƴina feewi sa ƴettitima yo kay gueɗeje ɓuuri hewde hen muñal ko Samba hen toon doromi nanno ha bara. ɓe mbi ten fini janggo yo Samba Mamadou riidu yode garɗo. nagge he so wawi yadude magge Ke ngaari jahowo? feere Ke ngaari bale o. nagge he tampi Ngaari. hoore nde muuse ƴeewi baji keɗe ɓoli waɗɗe hoore ha tiɗɗo wawi ɗum nagge ha hiiri wari yomo tan to ɗi ala an taɓade a wawi Ah misu. Ɓe hawat kam. nagge ha nangue muto tan ko an wonde fay nagge ɓe mbawni mo jeeɗe Mamoudou. labbo wi Ko nayi gam yatima Mamoudou. Maskaro kuɗa ɗo. Bamba ɗo wi gonɗe nagge so ngi jibini tan ngol dokkami Sehilam noon. Ka sehilam noon kono sahaji. mbaɗo ndiri ɓe jaɓodiri ɗum labbo wi min tinne nagge tan ko sa waɗi hen kala ko mbaɗɗa hen guittana min keɗolam sa ɓiri nagge nge dokkami ko tan fuɗɗande men fay jamanu joɗɗen hande o kala nde pullo ɓirinayi muɗum haɗi ɗaɓɓata pullo o ko laaɓɗo nayi Woni Samba Hamidou. kala nde la pullo o Kaw mo waɗi nafata o. labbo labbo wi yo jonggu gonɗo hakkude meɗen on nangi jonggu on nanga pullo o fonirde bonande mawde Nan jeya. O ɗum ne Bambaɗo imi ari darde pullo o nayi pullo o kan ɗumen foto ko fodde Bambaɗo o darde wona no hande ni no mbiya ka Bamba tan tawa ka Touba tawa kawrata e pullo tan kono garɗa dartude nagge nde pullo kawre gila ara dartude nagge sa yi ɗamina taƴi jokka sa tawi ha ina haari kawridina yimɓe haɓɓe ɓe sa tawi pullo ina waasi an Bambaɗo mbaɗa sekere nodda ɗum mballa ɗum no yaari ɗiɗi yaade to ƴeewa pasuji ma dokka ɗum kono manque am mbaɗuna ɗum ko manque onon jiɗino babala wona komi ɓornima wutam tan wutam pasama tan Bambaɗo wona ɗum woni Bambaɗo ko liggey
bambago fof ɗum liggey no fewi mi haalanma ɗum nagge ma ngene weɓide ma yo kay gueɗe neɗɗo reno gueɗe ɗe wawa timminde ko wiyete bambago ko wona mi hocci hoddam tan hande ala ko foɗani a wonani no fewi mamo ko noon ko haylaɓe nge weeɓi gagganaɓe koɗi kabaɗe koɗi sara kulle wiyete bambago ɗum ko jikku enen noon wonno eɗen jogui alame hoddu he tan ko bambaɗo tan jiɗi ɗum neɗɗo fof mo jiɗen ɗo watta hoddu ko naati galle tan mbiyen galle abou en tode bambaɗo naati to ko ɗuuɗi ko ɗon ko wiyete bambaɗo ina wayno ari daƴi tan wiye pulle de daƴi galle taade kadi ɗowa haalde pula ɗum woni alame kono ko kamɓe jiɗi ɗum hay baaba diga nayi Oumar Samba kay ñama kalaje ñaagotoɓe noon joɗotoɓe ta ko bambaɗo kaw jeerum cinde ha kono ɗum wajama muɗum raɗɗi no fewi abou min sikkumu so neɗɗo joɗɗima yenni tan tawa waɗam noon préparé goto moƴƴuɗa ɗum fi haaldude moƴƴo gaari goto somi aray res inchallah inchallah waɗa jaaɓi gay on jiyata koko kañum jiɗima e baba eɗen ñaago Allah tan ɗum tinnoɗi waddene kadi weeɓani wona neɗɗo ko wawi ko noon min ngaliɗo commune délégation gila o saaha heccianki 48 capannayyi jeetati leer ko jomum commune kono waɗane kono wona sappo e nayi Oumar Samba yimɓeɓe fof ngo fi haaji mumen kawtima ɗo e galle heway kono yangue ni jogade yangue kono wona balle kadi walla ballina e weeɓani wona neɗɗo ko wawi hayde jogogal ngal rokki kadi nena talo so Allah waɗa hen moƴƴere nde tan eɗen ñaago Allah kadi yo Allah ɓoynu ɗum hakkude meɗen naɗuma hedde wambaɓe jo hay kadi hayko mbaɗata heɗen wambaɓe par ce que en kaji min jo wambaɓe fota hokkude final men hawmen on ko seeɗa da fota habbade gueɗe tuskoɓe seeɗa oto mbaɗata e ɓen ɗon eyyi ɗum wonko mbajotomi hen no heewi Oumar Sow wasiji ko woni ko waɗa jelli neɗɗo joni ko woni hunde ɓuri ko woni ko kadi no yiɗi ko woni ko no timmi no feewi ina wayno ko ndaari ɗum fuɗɗo joɗɗo ko tan wiya gaynaka ko kedi on so seydodiri e bambaɗo tan bambaɗo wiyata hakkude pulaɓe e bambaɗo ko kedi ko miijoji ɗiɗi o kuɗaɗo o noon enen noon en ƴewana jogaɓe men tan woni fullo tan ko an woni fullo ko gacci Mamadou ɗo ko koddiɗo ɗum teggugal reno koddiɗo ɗum ƴewata yaw ɗum kono so taw woni ana nder on Boubacar kale a yiide Boubacar kañum sariya muɗum ko daɓɓo fenata ko on sariya mum nara hay wonno ala to ɓe kawrata to wona biro enen noon jogiiɗen ko bantaji kono mawɓe meɗen sawran noon ɗi so ndi ko welani kala facce an jomiraɗo bawɗo wacci walli en ha diineji ɗi naati mo gonnuɗa o so yimɓe juuli jumaji dokkodira aadiji mbiya kawriten ɗo sen juuri ala sara ko koɗɗen haalde ko kaalen sa woni bambaɗo noon ɗum ɗiɗatama sa woni bambaɗo kala ko tawɗa fulɓe ne liggoyo ɗum yo ɓe gonɗa e mabɓe liggo ɗum koɓe liggoto ko kono sa yaade fulɓe koɓe yimana e arti aɗa fiɗa koyɗe maɗa e min ɓe mbaɗi kam pour on Diallo kono a yiɗi tan jiɗɗa kono fasnaji fulɓe ɓe walla sa ari a tawi pullo ma e les lekki on mbaɗani suudu ko winde mbaɗɗon hono no ɗo ɗum fulɓe so telloyima to waalo to no mbatta ni ƴeewa lekki ɓuuki tan daƴa hen bortima walla daƴa hen ñalduma a ari ka bambaɗo aɗa faati wutte ma kay hay tan ha yoori a wi min mi wawa wonde ɗo mi yiɗi ɗum sarɗuɗo kaari kono hayde joɗɗeɗe ngala wonkoɓe lartata koɓe lartata o an ko ɗum lartata so ar selli a yettima tan a rokkama ngaɗa ɗum de jaafoɗin min jamin nayi ma gonɗo walla min jofta bagoji kono hayɗi jiɗɗa tan kono a yiɗa pulaɓe jawdi tan larta leydi gueɗa jakani leydi gueɗa kañum jogui ceerno batte jangguin walla ko nayi am nene ɗiɗo gaari tan ñin dagam ceerno mum komo jaɓanɗo heɓɓani mo laatiri gandal o woni Amadou Moundou minen noddu ko a yiide Amadou Moundou woni ɗo sa fini tan tawat e ɗo noon no tefaniɗa ƴettuɗa junngo muɗum minen kayiraɓe amen ko hoɗoɓe ko ngana mbiya ko boyi maji minen nde min ƴettata police kam min jogui kaari amen on saaha
ko kañum woni champion aduna kañum wawi kolli e banggue halpulaar funnangue gaari holɗo Samba Demba Diagne Samba Diallo e bamum oɗo mo jooɗodiri ɗo oɗo bamum wiyete ko Seydou Demba Diagne Samba Diallo ɓe mbawno wonta ɓe min kettani ɓe biyan kadi kamɓe fettere komin jewima ay ceerno ɗum keeɓe maɓɓe noon ɗum ɗon ɗo takaki ceerno muɗum heɓata ɗum aɗa wawi wonde har biyanko tan janggame cal wawa min ko dillere dillide ɗo kodi ɗama miɗo wawi sa fi jamdi miɗo wawi ñentinde sa hoɗi tubal miɗo wawi ñentinde sa hoɗi ñentinde ha yaltat heddo ɗo hoɗu walla aɗo ñamiri walla adi sabar fof hoɗi min jaba ɗum koko janggete so neɗɗo imo hoɗi janggetani tan no feli ala ceerno ɗon eyyi min mbeɗo mofti kam ɓolma tan nanmini koɗo ɓen min gaddiɗo kam temedere mofta kadi on ramɗaɗo joni ɓeltugol mortoji wonen ɗum jaa tan mi tan ko mofta wawan kala kam gotta kala ko mbawi kaɗum kadi ɗum ramɗade e moftoji kentande ɓiɗɗo mum goɗɗo ñoɗo ñalade eyyi ina wayno sa yawi yidde tan a yawat añde sa jeli aɗa yiɗa tan yoto aɗa tiiɗ e noon ko ɓernde so ɓernde ma nangi fa tiiɗi sa jeli si a hoɗani neɗɗo morto tan morto o fonde fa ɗum tawma olbatama minen eɗi jemi jemi ko ɗi mortoji wiyeteɓe Bolo Sara Gallo jonde ɗen wiyeteɓe jaho seeno ni Diallo Oumar Yero en ɗum koɗi morto pulagu heddi en min koɗoni morto pulagu jaw en min jewtiri morto ba Mamadou Ceerno ɗen kono fof min goppani somin namnama tan min kelloɓe non noon min fonni mortoji ɗi koye gurdam amen ko kasi hakkude amen ɓe yimɓe ko noon ko jomiraɗo andi ɗum kono ko gasata ɓe keɗi bande am ɓe keɗi bande ardima yawata sa arti ɗo caggal leydi hono no jarata jettimo gueɗe subaka kalisaji en jooɗoɗum walla jamma hecciyanke en kalduɗeɓe kam keɗami wona mbiɗa sa darti biye o noddami e téléphone mi ƴeewi biye o roɓo mi ƴewanimo ɓoggol taw ko biye o dartan noon ñande biye o ari komi hokkat ɓoggol mum ɗum woni ɓoggi gaddeteɗi wona mo koɗanɗa ɓoggol o dartuɗa oɗon jomum jogi to ƴewata hono ko kalnoɗen nane hakkude bambaɗe wayno no yaraya ndiyam eyi ɗum komin cikori saɗa hoɗa neɗɗo ɓoggol walla aɗa hoɗa wuuro ɓoggol a accatana golle moon gasa jooɗoɗa ƴeewa ɓoggol ngol fota ina wayno nde ɗo ñamade joni nde ndewdume eɓe jeeri ndewdume beelel gawdi mi dañji ñalande nde e aten geɗoɗe amen joni en jokkate awdana en jen ko woni hakkude eyyi geɗoɗe wuuro amen eyyi ɗo ko coya jomiraɗo jaggi kadi en ƴewat jewde kese jomin terese coyaba e daneje wuuro amen aten boyngal geɗoɗe ɓen yiɗde yarde ndiyam kono hay ɓe ngala cafo ɓuuri yarde eyyi to banggue culture o e nangu an fottolement so culture fima o kadi hellode nawɗata leñol yeeso a hirnat ɗo ma joni tawa yimɓe enen joguinoɗen tan ko hoddu e ñañoru mbabba geɗoɗe koddomɗi yiɗi yarde ndiyam kono ɓe ngala hay goto en safo nendami pour fof yarde en gaɗe majje to banggue o beddidade culture o wona to jon culture en to tan ardori koto onon rimɓe to onon ɓuuri hewde ɗanniɗe onon ɓuuri hewde janggude ngaloɓa yimɓe ɓuuri hewde janggude ɓuuri hewde ɗanniɗe tan mbawi culture o ko basiga tan tawa onon foof ɗum foti hokkude haqillaji Sukkan, sukka. famna geɗoɗe seeno mbaɗen ɗo ko hirde nder suudu soko Dakar suusa wadde nini ga toon mballi kam joni mi faami komi janggani on famni kam on ngal ɗo meccal ngal fotani waɗede mbeddo tan garɗo ko heeɗo hen Allah suusa wadde nini ga ngal foti ko ngal liggore ndewnon ɗum kam lawol ɗo ngal foti rewde ngeloɓo no mum neehe so kay lekko to way sa yi hande eɗen goppa ko wayno matériel meɗen walla eɗen goppa kaɓirɗe men yoga yimɓe meɗen nana hen ɗum ɓuuri hewde koye guiri ma ngeloɓa yappa ngeloɓo no mum hewani neehe e heddi so hen kay ɗum lekko hewani e ɗo arɗon ɗo tahaw o kay lekko ɗo ɗo tahaw
ɗum woni ko e giɗi makka he ɓe goppa jimi ɗum tan mi ɓuri jaltade mi ɓurmi yiɗi ɗum ko seydi Fall